weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tongoɗela koɓɓillo wodduru e nder galle ahmadou bayal ba ko on waktu yoni ha to tiggere yiyene e nder galle mikailou ba eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal teskama hanki o wonande sifande nde hoore jolidi ndi siifi dartingola golle Aïda Mbodja hanki o noon wonande yadiɓe Pastef a kolliti jadani hen ɗum ko caggal nde o ittimo e gardugol coalition Diomaye wottoɗiɗon Mimi Touré to leydi Mauritanie police joɗorde mum to Nouakchott holliti nden kay kisal ɓeydude gam teskede wonande o saaha hewɓe ne gullito wonande guykaji e wargoji e gueɗe kewɗe kala capanɗe jeegom oto gam wallide police ɓeydude ndenka e kisala wuuro Nouakchott to leydi Mali armée ndi holliti ɓe mbaɗi fiyande dow e less kala ɗum noon koye région de Kipta e wuuro wiyetego Sira Bogo ɓe kolliti noon ɓe teɓɓiti ko heewi ha tente motoje kamɓe kaɓirɗe ɓe tetti toon bidongaji essence kewɗi to leydi Guinée Conakry waɗi taɓal manggal no feewi hanki o noon holliri ngal gollorgal manggal ɓurgal mawnude e nder Afrique ƴeŋŋinde jamɗe tawtorede yoga e khalifaɓe ƴiwɓe Afrique ha e windere nde kala leydi Guinée jiyama e leydi hande ɓurdi wattade hakkille taw koye dow oɗon fanno kabaruji men manaw men ha to Gabon Côte d'Ivoire Niger ma en jaaha toon to Ghana joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Nouakchott jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo aadindire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗe weltare TV ceerno Amati Jane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amati Jane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amati Jane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amati Jane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amati Jane Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amati Jane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amati Jane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amati Jane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuri jinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e ɗiɗi jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba eɗen ñagui yafuye tan dande ene nanga no feewi jeeyeten ko ton to Ngorel musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mo gowɗo nande dande mum e jayde mon weltare TV ne habla dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna bamakko tokos mo inira miñum bamakko biyetenoɗo Alhassane Amadou Mbothia yalti aduna ko hanki o ton to Nouakchott ko hande ɗo kaleten ɗo wirete woni tan ɗo wira ɗon ɗo Ngorel ɗo kam wonno chef de village mo Ngorel eɗen mbiya tan jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe musidɗo mon Ali Abouba Sar Abdoullahi Sara yaadi mum kala fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habou Dial e nelde duwaw dendagal ɓesguma ko kala e nelde duwaw musidɗo men guiɗo men jaadiɗo men e nde jayde woni Alhassane Oumar Mbothia mo ganduɗa duttiɗo ko bamum tokkoso ma en jaton to Koɓɓillo gadren koye jaltugol aduna Amadou Abbas Ka mo ganduɗa yalti aduna ko hanki o kam noon joɗino ko toon to Guédiawaye mo Dakar so haaji jomiraɗo noon ko ñalawma janggo o wirete toon to Koɓɓillo jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw kono ne kadi société ko fate gorel te e gardogol Haruna Ngayda kame walidi mum kala Mamadou Diop Thaïlande aɓe neldamo duwaw kanko e ɓesgu kanko omo delda ɓesgumo kala duwaw nde jomiraɗo yurmotomo yaafamo nonne kadi Mamoum Almuɓe sohna Hadja Binta de ko noon kadi lawol jaam woɗɗata wonande Mamadou Abdoulaye Dem mo ganduɗa kamardi lawol jaam woɗɗata oɗo saaha hewɓe kay wonɓe toon ɓe kala ne gandi mo ne goyamo toon no fewi ne kalta ɓuure makko kala kame darde makko kala kanko oɗo ene mbiyetenoɗo Amadou Abbas Ka jaltuɗo ɗuna hanki o bireteɗo so haaji jomiraɗo janggo o toon to cuuɗi men Koɓɓillo jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw kanko e ɓesgumo kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo harnamol jenna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala paɗen koye kumpital mene ɗemgal pular gartaten koye luural teska ngal ɗiɗo ene dumunaji kala ñalawma ngal luural ene ɓeydo feñje tan ko fulɓe mbiyata ko ɓuuti kay holliri hakkude Basirou Diomaye Diakhar Faye ko hoorejo leydi ndi Sénégal
kami hoorejo jagorɗo leydi makko woni Ousmane Sonko ɗum ko teskede noon ɗiɗo dumunaji kala e nder discours aji maɓɓe hewɓe ne teski kay ngam anduɓe ko haaloɓe kalata ko woni ɓerde ko woni jeese no joomum mbaduno kala teskini noon ko hanki o wonande kay nde hoorejo leydi ndi siifi kuɗol muɗum ngam dartinde golle Aïda Mbodj ko fati banggue ɗowgol coalition Diomaye ka landa aduna ko Diomaye ha laami leydi ndi 2024 jawtuɗo henno o lomtini ɗo noon Mimi Touré mo ganduɗa hakkude Ousmane Sonko itottako e duɗal gotal ha ɓooyi seeɗa noon ko nden tigui yaadiɓe Pastef jaltini communiqué mumen ɓe kolliti Diomaye Faye wawa toɗɗade ni ittude wonande kay oɗo coalition ala kala ko woni hen haydara so tawi kay ene waɗa ɗum fotade ɗum ko Pastef wona kanko mo suuɓi o ɓe jaadanimo hande ɓe jaadanimo janggo kamɓe ɓe cuuɓi ko Aïda Mbodj ko waɗa ɗum kono ɓe kolliti darnude catal gongal taw ko yon coalition ɓe gardina ɗum Aïda Mbodj addi noon haala mawka no feewi kami luure mawde hakkunde ɗeɗo hen cati ɗiɗi kanko Bassirou Diomaye Faye o holliti kene tolno joni e lebbi ɗiɗi walla ni ken tolno e lewru o windi ɓattake faade Aïda Mbodj nde dartinta golle mum walla yaccinani gollal ngal ha ɓuura yajde kono on jaabaki men haydara jeeyi sababu noon fandare makko kanko Bassirou Diomaye Faye coalition Diomaye ko yaccinde ɗum kala jiɗɗo nadde naata hen kono ndeɓi waade kono jiɗɗo uddude ni tawa goto wawata nadde hen ɗum noon welani Pastef naaɓe oɗon fannu siftinde mon noon ñande jeetati ndu lewru taw kadi koye terrain meeting mo wanno ɗum Ousmane Sonko erinoma wonande kay wiide oɗo hen biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye nde artata e landa mum Pastef wo anda ɓe o yadata ɓe gona yaadiɓe ko bonnitoɓe tan taw koye dow ɗiɗon haalullaji siftinde mon noon wonande kanko hoore jagɗo leydi Sénégal wo ƴettino foftorde makko gila tan jeegom ndu lewru woni tan alhamisa jawtuɗo e no ngam heɓanademo terrain meeting mo wanno ñande aset jawtuɗo e no hewɓe noon jiimo ñande altine nde omo darde hoorejo leydi ndi taw kadi koye ñalawma armée leydi ndi hewɓe kolliti mbete o arti iwde foftorde makko wona ɗum kono hande jayɗeli kewɗi garti e wiidemo to batu jagode to o yiyaka toon beele o jokkani foftore makko walla ko wawno wonde kala ma en garto e oɗo henna kabaru so tawi jomiraɗo haaji jeheten ko toon to Bignona wonande militaire biftonoɗo taw koye pelɓodiral bannongal noko biyeteɗo jinanki noon ne tawe nder département wonande Bignona e ngal pelɓodiral ha militaire goto majji hen ɗum wonno ko gila avril 2025 hanki o noon wo tottirama CICR woni Croix Rouge wi noon ko jagoɗo konu leydi ndi Sénégal o saaha o arti e juuɗe armée leydi ndi jeheten ko tan to Linguére capitale Jolof ngam teskede nden ka e kisal mankugol no feewi jeeyi sababu noon wonande préfet de Linguére kanko on Modou Thiam o waɗi batu mawɗo no feewi ngam darnude catal départemental ngal wiyete ko CDD ɗum noon ko yidde rendinde wonande kay cate kewɗe no feewi ngam tambade nden kay kisala finoɓe toon to Linguére ko wayno gendarmerie police sapeur pompier eaux et forêt kala mum nde mbaɗa waddude e junggo beele kadi wonande Linguére Jolof kala ene ɓuura wonde nden ka e kisal timmuka no feewi jeheten ko toon to pavillon spécial ko fate Safara Farba Ngom toon to hôpital Dantec sete timmuɗo giwɗo e khalifa général oumarien woni khalifa général oumarien ceerno Bachirou Tall ɗo noon oɗon sete ko ceerno Cheikh Oumar Tall ne wonde sete timmuɗo no feewi yettima toon to pavillon mo ganduɗa ko ɗon tigui woni Farba Ngom ɗo udda ɗon safrete noon addiɓe toon ko yettinde calminali iwde khalifa oumarien woni ceerno Bachirou Tall kono ɗum ko kadi e duwanademo kanko Farba Ngom de jomiraɗo ɓeydentamo cellal e kisal kono kadi nde o yaltata to woni ɗo ko ɓuuri yawde e yaccade to Rissa Toll gollotoɓe hôpital mo Rissa Toll ɗe jonte kala koko kofi juuɗe men e kala saaha ngam hollideɓe mette mabɓe fandare mabɓe noon guila goho lewru mai koɓe gullitino ko fati banggue ɓeydenede ha tenti noon e damurde ɓosorde mabɓe kala ko wana ɗum ko kadi e rokkade koɗoɗe ko mbiyata wonande logement ji mabɓe kala ala kala ko gasi hen haydara gaten koye jaydiyanke chroniqueur mo Sen TV kono kadi liggotoɗo e sen weɓuji kewɗi no feewi on noon ko Abdou Nguer ɓoyɗo e kaso no feewi kene tolno e balɗe temedɗiɗi e balɗe sappo e ɗiɗi woni ko waɗi hen
hande onon wo yalti to bos wo darima e yeso nyaawowo o accitama ɗum ko caggal nde o taƴana lebbi jeegom e kaso hen tati ko fermo yiyata nangue omo yoɓa ken tolno e ujunnaje no gasa kanko no waririno wonande ko haalde ko gonɗani e ñingde mawɗo leydi ndi kono ɗo saaha kam waccitama o hooti galle makko kanko on Abdou Nguer mo ganduɗa ɓoyino to kaso no fewi kono kadi ko neɗɗo mo yaccita e caggal ko fati e haalde gonga walla ni haalde ko ɓuuri wonde bundi e nder haalulaji ɗi ganduɗa so neɗɗo haali tan ene wattino e cuuɗi niɓɓiɗi to sursarɗe yejinde leydi Sénégal hanki onon jaagoɗo taaridi leydi ndi woni Abdourahmane Diouf darima yeeso ɓen sarɗi yankoɓe o heeɓi toon noon konguɗi gulɗi jaw kono wo jabtaki kala ko fati e ñiŋoje iwde ɓen ñiŋoɓe mo e kala saaha ne beddomo namde ñiŋoje wo jabtaki wo jabti tan ko namde ɗe wo jabaɗe kono noon o ɓetanama ngaalu hewngu no fewi ko fati e kuccam golle makko hitande fande nde so jomiraɗo haaji jeheten ko ton to Bakel gendarmerie nationale ɓe Tambacounda mbawi tigui noddede ɗum ko caggal nde jeerto waɗi woni kay moɓe tuumi oɗo saaha kay ene foɓɓana ɗen jihadiste en taweteɓe toon to leydi Mali on biyeteɗo hinɓe keya kanko noon ko bara guille kono kadi won wiyeɓemo Obama ɗum noon wo jagga ko toon to Bakel walla ni mbiyen e nder diwan mo Sinthiou Dialigel ne tawe e nder commune mo Bakel caggal nde o jagga nde ɗum noon ko caggal kay e nder réseaux sociaux omo wallita ɓen ko mbaɗata ko guila e jangguji mumen ha e gueɗe ɗe mbaɗatɗe kala ɗum noon holliti ɗum noon wonande gendarmerie nationale o saaha mo tawi e juuɗe wonande saria leydi ndi toon to Tambacounda ɗum noon ɓe tawi makko groupe aji tati e nder téléphone makko hen groupe goto noon ko groupe WhatsApp mo ganduɗa ene innira ɗum kadi ko ganduɗa ko groupe WhatsApp ne waɗi kene tolno e kene to ke groupe WhatsApp mo ganduɗa mbindi hen Ibu international 24/24 ɗen konten mbaɗi temedde nayo e capanɗe joyo e nayo neɗɗo hen jeenayo ko Sénégal naaɓe ene hen kadi wonande groupe goɗɗo kadi on groupe aɓe kewi tigui ñingde no fewi cetal AES ngal ganduɗa ko Mali wonande kay Niger Burkina Faso ne hen kadi wonande groupe goɗɗo moɓe inniri wonande groupe moɓe inniri ko fate banggue wonande ɓamtare Pular walla ni taw ko moɓe inniri hen taw kadi ko groupe on ne waɗi logo mo ganduɗa woni ko Bara Ba taw kadi ko on capitaine Bara Ba moɓe inniri ngal ɗon dinguiral ɗen dinguide kala teskama hen ko wona ɗum ko noon wonande kay tawama hen photoje ɓen joguitiɓe kewɗe faade noon ɓe jokkodiri e goɗɗo kay taw ko jokkodirɗo e jihadiste en oɗo saaha noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe loskoji ene jokki no fewi e oɗon sifma e garto e oɗo hen kabaru so tawi jomiraɗo haaji ɗum uddi kumpital men ɗem ngala Pular e nder genidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi jokkuɗo jillu mum e nder leydi ndi Mohamed wuldu Cheikh Al Qazwani holliti e nder haalande makko oɗo saaha kamɓe koɓe kaldano e Mali ɓe kaali ɓe gayni teni kadi ɓe pamodiri ala ko heddi tan so wona udditgol wonande magasin uji kami botikaji Mauritanie naɓe tawiteɗi toon to Bamako siftinde moon tension ne ngabbuno no fewi hakkude Bamako kame Nouakchott ɗum ko caggal wonande joomen bitikaji Mauritanie naɓe kewɗi guddade toon gam wiyede ndewani lawol no fotiri kala kanko noon hoorejo leydi Mauritanie o holliti wonande Mali naɓe en mbiya bisimilla mumen e nder leydi Mauritanie kono kadi koye dow lawol rewde e dow lawol taw kadi ɗen gueɗe kala ene ɓuuri yuɓɓinede ne fawi e dow potal moƴƴal no fewi jooɗorde police nden kay kisal to Nouakchott lamorgo leydi ndi gam teskede Nouakchott ne heewi ɓowɗi no fewi ɓowɗi noon ko wuyɓe e biftotoɓe e waɗoɓe gueɗe kewɗe kala jeeyi sababno o saaha ɓe ɓeydi sembe nden kay kisal 60 oto kay woni patrouille mo ganduɗa ne wawa rende booli ɗi kam yogay nokkuji kala haɓade kala ko fati e wuyɓe kame waɗoɓe gueɗe caysiyagal e ɗiɗon fannuji kala jagorɗo awo maje kaɗɗe mo leydi Mauritanie kanko on biteɗo Mokhtar Ahmed Bousayfi o wawi joɗodade e joɗaniɗo ambassadeur mo leydi Ukraine woni Romami sirda ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi noon ko fati banggue jokkodiral
hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ha tenti noon to banggue aw e maaje kaɗɗe ɗo leydi Mauritanie kamen ndenka e kisal mum kala beele ɓeydade ɓattodirde to banggue faggudu hakkunde leydi Mauritanie kamne wondi e leydi Ukraine jeheten ko tan to wuro Sigiti eɗen gandi ko wuro walla men Singiti ko wuro ngo ganduɗa ko ganni wuro fina tawa ene heeɓo jaɓɓade ñalawma mawɗo no fewi moɓe guddi toon consulat de royaume de Espagne nde waɗata ko 15 novembre hawrata koye aset paɗuɗo e no délégation Mauritanie kame Espagne kala ma mbaw tawede toon gam udditigol consul wonande royaume Espagne on jogoɗo toɗɗede noon en wa consul ko Mauritanie najo kono kadi ko gonnoɗo maire wuro Singiti mo ganduɗa woni inim ko Mohamed a Wuldu Amara hewɓe finoɓe toon koliti weltarme mawde no fewi ma won daɗɗude wonande tourisme en ayoɓe e kala banggueji taw koye leyɗele Europe e ɗin banggueji kala keddoɗen koye leydi Mauritanie teddoɗen koye leydi Mauritanie wonande kay procureur joguinoɗo dossier ji taw kadi ganduɗa ko ɓen tumaɓe ko fate banggue taw ko ɓen tumaɓe ko fate banggue wonande cour de compte ɗum ko caggal nde yaltini wonande kay ngaaluji kewɗi disnaɗi ma wonoya hedde koppreje kewɗe no fewi jeeyi sababu noon wonande kay wonande tribunal nelditi ɗin dossier ji taw kadi koto police beele ɗin enquête aji mbawa tigui jokkede ma wonoy 110 milliards koppreji ugguya beele kadi ɗin dossier ji mbawa tigui loskede e ɓen 30 naggaɓe so tawi kay heɓama ko laaɓi wonɓe juuɗe moddi hen mbawa rewnede lawol so tawi noon jomum haydara ala ko woni hen accite hoota galle muɗum golle taw kadi ko galle joguiɗo weeyo mo mbiyata Singitela holliti gayni golle mum o saaha noon ko jungo mbadde wawe ɗum noon ko yidde ɓeydude weeyo timmugo e nder leydi Mauritanie to banggue internet ha to banggue numérique kam en woddi kadi technologie kala ɓe kolliti noon oɗo saaha ɓe ɓeydi sembe capacité internet mabɓe catal ko fate banggue darnugol kursi gueloɗi e nder leydi Mauritanie wi noon ko jagoɗo yonta kame coftal holliti mawo darnu catal ngal ganduɗa ma waw tigui yuɓɓinde ko fate banggue kawguel taw kadi ko kawguel ne waɗa championnat taw kadi ganduɗa ko fate banggue kursi gueloɗi e nder leydi ndi kala ɗum ene jeeya tan e gueɗe bawɗe kadi rendinde ɓesguji leydi ndi ha gona neɗɗo goto sen giwi to leydi Mauritanie paden ko toon to leydi Mali région de Kitta sembe armée leydi Mali wi chef d'état majeur général armée guenidi ɓe mbaɗi toon fiyande Wulde Diaw ɗum noon koye ballal Diwowa to banggue dow ɓe mbawi foftodiron base ɓen joguitiɓe armée ji kono kadi koye nder diwan mo mbiyata sori bogo ko ɗon noon leelani koni ko mabɓe ndewi less ɓe goni dow aɓe pella ɓe mbawi noon fellodirede kono ɓe kollitani noon holko ɓe mbaɗi walla ko ɓe mbaɗana kono ɓe kolliti kam ɓe tetti motoje kewɗe no fewi kame bidon ngaji kewɗi no fewi badɗi essence kono kadi ɓe tetti hen ka ɓiɓɓe mintareɓe hewɓe no fewi ɓe kolliti aɓe jokki nden fiyande kono ɗo saaha kam e nder région de Kitta jaam arti toon woni koye jimadi armée leydi Mali kala keddotoɗen koye leydi Mali jeheten ko ha toon to Tombouctou ɗum ko teskede wonande guila tan oɗo suka debbo biyeteɗo Mariama Cissé mo duuɓi nogas bifta ñande alhamisa jawtuɗo ñande aljuma nde ɓandu mum yitane wara taw biftima ko worɓe joguitiɓe armée ji ɓe gandaka kono ande noon hay goto jeytaki mayde makko wi ko kañum wari walla ko nandi hen kala seedeji kam ne tuumi hen ko pelle joguitiɗe armée ji ko ɗum ko noon hewɓe kolliti hande metti mumen ko fate mayde guel cukalel dewel guel ganduɗa e kala saaha ne waɗa vidéo ngaji ene hollira gurdam local woni gurdam guure meɗe guure ɗen ɗen guure guila e ndema ha e gaynaka ha e awa e ɗen gueɗe kala saaha kala noon ne waɗa teni mintareɓe ne ƴellita mintaragal jagga wara taw ganduɗa compte muɗum ene wanno hen ko ene tolno e 95 ujunere taw kadi ganduɗa ko ɓen wonande rewidiɓe ko waɗata ko kala gueɗe nden noon hande vidéo ngaji makko kewɗi kay madi gon ujunnaje bamnateɗi e nder laylayti rendo gam hewɓe hollirɓe metti mumen e ɗiɗon fannuji kala Bamako caggal mayde libanajo
joginoɗo restaurant taw kadi warimo ko mercenaire mo leydi Russie garɗo e corps Africa corps taw kadi ganduɗa ko on wonno ko jamma joyi ne jofi jeegom duɗo hen lewru toon to Badala Bogo ko toon o jogino bar on nde ari ne yara jooɗi on joto holliti on jengi omo udda on nde sali yaltude ɓe dugdi noon on ƴetti fetel muɗum waɗe makko kure kanko noon gila nden o maayi hande ala kala ko gasi haydara gila ñande jeegom duɗo hen lewru hande ɓe libanaɓe noon finoɓe ton to Bamako kolliti metti mumen ko fati deƴƴere autorité ji Bamako kalani haydara mbay kono yiɓɓe ɗeɗɗude haala ka wotayade hay nokku te noon koninke haɗo nangaka tawoni to Kidal gouverneur région de Kidal woni général Alhaji Gammu holliti o saaha kay Kidal en woni nden kay kisala ɗum koɗo waɗi jillumo ko hanki nokku biyeteɗo Koniba ene tawi nder diwan mo Takaloto non ko yiddemo wallide rewɓe finoɓe toon ha mbawa jogade taw kadi ko kisal nguura e ndema e ɗiɗon fannuji kala finoɓe to Yoroso ene wayano fewi ɓeydugol cogguji transport ɓeyde toon to Yoroso fatto Bamako Yoroso Kucala Yoroso Sikaso ɓe kolliti ɗannade hen ko caɗele mawɗe no fewi ngam haaliss o ne satti kono kadi o saaha transport o ene seeri no fewi ngam ɓeydugol carburant e sifa ɗeɗon caɗele kala eno hollitiri wonande finoɓe toon to Yoroso sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry to Guinée Conakry wonande kay ngal gollorgal kesal hanki kollangal nangue walla ɓesguji leydi Guinée kam Afrique e windere kala toon to Simando e tawtorede général Mamadi Doumbouya kame général wonande Brice Oligui Nguema hoore leydi Gabo kame Paul Kagame ko noonne kadi e jagorɗo affaires étrangères mo leydi Mauritanie kame jagorɗo hoore jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire e woɗɓe kala iwɓe nokkuji kala noon kala hitande mo mbaw ƴeŋŋinde ken tolno 95 millions taw kadi ko ton min ko fate jamde faade leyɗele janande holliti noon taw fayata ko ha toon to port mo Moribeya noon tawete ko woɗɗani simande no fewi ko train kay rondoto ene nawa ɗum leydi Guinée waɗi taɓal manggal no fewi taw kadi koye dow oɗo hen sifa wawde ƴellidde ɗeɗo hen gueɗe ha ɓuura wawde ɓamtade to leydi Gabon ñawore Noureddine Bongo Sylvia Bongo ko joom suudu Ali Bongo indi mba kame ɓiyum afo ɗum ko caggal nde ɓe jaafono ɓe jalti kaso toon to derrière la prison ɓe payi toon to leydi France ñawore mabɓe noon taw ko ñawore nde ɓe tawtoraka udditno ko ñande altina hecciyanki o kono kadi addi mette mawɗe no fewi wonande ɓi Ali Bongo biyete Nouru o holliti koɓe lepta e kaso kala ɓe koyna ɓe takka ɓe ngala avocat ala kala seedeji koɓe mbaɗi ko haydara hen to ene kadi haɗani ɗon hande ɓe jokki kadi rewde mabɓe to Gabo to procureur holliti duuɓi nogasa te kaso woni ko taƴiniɓe kono kadi mo wonde 12 goɗɗo ɓe o tumda ko fati borjinde jawdi leydi ndi to Côte d'Ivoire dépôt candidature ko fati sumgoji législatif ko hande woni dernier délai ɗum noon sanga 20 heures ko nden wonande cetal tammingal sumgoji ɗi uddata wonande golle muɗum to Niger hoorejo leydi ndi général wonande Abdourahmani Sahani ne jokki jillu mum e nder leydi ndi ngol noon gila kay o ƴetti leffol laamu wo folli wonande gila tan 2023 wonno koye août gila nden ha waɗa wonno koye lewru juillet 2023 gila nden noon o yahani to région de Agadez hanki o noon o yeehi toon to région de Agadez ngam yurnitade caɗele gonɗe toon o yeehi e nder région ngaji jeetati e nder leydi ndi kala ɗum ko toon to Agadez kam yogay nokkuji goɗɗi ko wayno Dosso Tahwa Agadez Tillabéri Zindera Difa ɗum noon ko yurnitade caɗele teskaɗe e nder leydi ndi to Ghana groupe mo ganduɗa kene foto wonde 19 riwaɓe toon to États-Unis de Amérique ɗum noon koye kaldigal hakkude Ghana e Amérique wonande kay Afrique de l'Ouest naɓe nangaɓe toon to Amérique ne jogori waɗede refoulé gartite ko toon to leydi Ghana debbo goto e mabɓe ko duuɓi 50 on jeeya ko toon to Sierra Leone oɗo saaha ene nawte to Kerola leydi muɗɗum sen giwi jolam jaberi paɗen jeyten ko toon to Turquie ko laana ndi wawa cargo communautaire kan majji hanki ka wattidi ka yande ka yitama
yimɓe nogas taw ko konin koɓe ngarduɓe armé leydi ndi mbasi en pittali mumen toon to Georgia kanko noon ka iwno ko toon to Azerbaïdjan oɗo sanon losko mango waɗama hen ngam andede ko jeeyi sababu jangol kaɗo hen laana to leydi France jillo Mahmoud Abbas hooreji leydi Palestine hakkude muɗum Emmanuel Macron caggal noon o holliti wonande kay ken tolno joni lebbi ɗiɗi tan wonande kay leydi France heptini Palestine jeeyede e leydi ko taw ko leydi jeytidi hoore muɗum o holliti ɓooyata ɗo to hitande maɓe juɓɓin sumgoji leydi ndi beele leydi ndi kadi arta ko fate gueɗe sumgoji ɗon ɗo leydi ndi fuɗɗi heptinede yoga e leyɗele Colombie dartini kala ko fate jokkodiral humpito hakkude muɗum e koninkoɓe leydi Amérique ɗum ko caggal koninkoɓe États-Unis d'Amérique ne mbaɗi fiyande mumen faade Caraïben taw kadi koye maaje ɗen e nder bateau goto moɓe tumine jolni dorog kewɗo no feewi ha ganduɗa ken tolno capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo mbasi en pittali mumena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo heno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena